بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم اللهم علمنا ما ينفعنا وبارك لنا فيما علمتنا رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بندراب مسجد أحباب الله ورسوله تنقود الإمير ونسلمنا من جرام ونياغرام الله مجر إن قردني تلمنا دي أستاذ جيغو محمد سليمان ونن كدنا قال سيرنا بجي بروبي دوين بيتلمنا من جرام ونن كدنا قال هتي ينكوب دمنون إن قري ودوين دنمير إنكو فيوتي فقه نقول إنكو أحكام الجنائز يعني نياوار كفيوتي إما يدل ñanden en garino ha so tawi neɗɗo mayirama yo muñ o wiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un o duwo ɗon ko ɗon woni ɗo battindino ɗen inchallahu haalde hande puɗɗittoɗen koye wujubu tagsilihi waɗɗade loodde neɗɗo mayɗo so tawi julɗo maayi foti ko suka walla ko mawɗo ina waɗɗi loodde mo waɗɗi noon koye wuurɓe ɓe e foti ko ɓanndu makko fof walla so tawi en jii ko ɓuri heede ɓanndu makko en nganndi kam ko heddi ko so ko ari ɗo ene ko yani ko ŋakki ko hatta addantamo wuurde ɗum ɗo eɗen mbaawi kadi loodde mo kono so tawi ko wayno junngo tan walla koyngal tan ɗum no waawi waasde lootede woni ɓe lootetaake e maayɓe julɓe ko neɗɗo cahudinɗo e wolde tawa ko hari hakkunde julɓe e heefere eyyi on so mayiɗo e jihad fi sabilillahi on lootetake nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi la tugassiluhum fa inna kulla jurhin aw kulla damin yafuhu miskan yawma alqiyama rawahu limamu ahmed nelaɗo sallah alih w sallam wi ko looteɓe kamɓe cahudinɓe ɓe sabu kala gañande arat koni ukka ɓuureteri laafi ñalawma darde eyyi ina woodi cahudinɓe woɗɓe noon ɓen ina loote ina juule ko neɗɗo mayɗo e wolde o humni mo lottaki juuletake eyyi sifa lotgol mayɗo so tawi neɗɗo wanji e ɓandu makko fof ndiyam ha ndiyam ɗam hubtidini dendagal ɓandu ndu ɗum no yona kono sifa ɓurɗo yidede o ko mayɗo o yo waɗe nokku ɓamtiɗo hetta e lodde mo neɗɗo koolaɗo moƴƴo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wiili yugassil mawtakum almamunun rawahu ibnu maja nelaɗo sallah alih w sallam wi yo loot mayɓe moɗon yimɓe hoolaɓe eyyi joni noon kanko looto o ɓiɗa reedu mayɗo o seeɗa yama to e jalta hen o fiila e junngo makko tekkere o anniyo noon lodde mayɗo o o loota yani farji makko yani wuddu ha koppi eyyi kono ko waɗata heedo noon yani o timata e awre joomum timde e awre julɗo wona hunde daguide so gayni o itta tekkere nde noon o salliga mayɗo o no salligi juuluni o loota noon dendagal hankkadi ɓandu ndu o fuɗɗoro dow o faya less o loota mayɗo o laabi tati so tawi no manki laabde o loota mo laabi 5 eyyi ala kulli hal loole ɗe yo teldu tan 5 walla 7 eyyi lootagal battinigal ngal o waɗa hen uurateeri wiyetedi kafour so tawi mayɗo o ko mayɗo debbo jubbi ɗi ne cance ha laaɓa ɗi loote caggal muɗum noon ɗi mugge waɗe no jubbi tati ni yani hen jubbol wona e tolluru banggue ñaamu gola wona e hakkude hoore nde gola wona e tolluru e hoore banggue nano ko ni annabi sallllahu alayhi wa sallam yamiri yo ɓiyi ko waɗe e waɗe makko noon uurateeri e ko nandi hen so tawi noon yimɓe donki looddemo saabu gantinde wayno neɗɗo mayɗo e cumaram walla joolinoɗo yiita han kadi tawi junngo wawa rewde e muɗum walla ni yimɓe dañani ndiyam ko lootiri ko weeɓani hannde kam hannde alhamdulillah Allah ne yaañi ndiyam
walla ko gorko maayi hakkunde rewɓe ko rewɓe meeɓe gorko kanko tan wonno heen gorko walla ko debbo maayi hakkunde worɓe yani ko debbo goto heddiɓe fof ko worɓe yo en o tamnete tan o hasne o juule o ubbe eyi tamamuyo o ina lomto lootangal ngal haade gantini wayi tan kono neɗɗo gonɗuɗo janaba so tawi ronki lootade on tamo tan juule nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ida matat almar'atu maa rijalin laysa maahum imra'atun gayruha والرجل مع النساء ليس معهن رجل غير فإنهما ييممان ويدفنان رواه أبو داود وهو مرسل غير أن العمل به عند جماهير الفقهاء وهما بمنزلة من لم يجد الماء النبي صلى الله عليه وسلم ويستي دب ماي إن وند ورب إن غندان رب ورب tan walla gorko maayi wondi koye rewɓe tan meeɓe o wondani gorko goɗɗo ɓeeɗo ina tamne ina ubbe loodde gooto e resondirɓe ɗiɗo yani joom galle ne wawi lodde joom suudu muɗum joom suudu ne wawi lodde joom galle muɗum ina dagi gorko loota joom suudu muɗum ina dagi ko debbo loota joom galle muɗum wonnoon nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o wino Aisha radiyallahu anha law mitti la ghassaltuki wa kaffantuki rawahu ibn majah wal imam ahmad wan nasa'i o wino so tawi a maayi mami loote mi hasnuma ali ibn abi talib radiyallahu anhu kanko looti fadimata bintu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam joom suudu makko habri hadis o ko bayhaqi e daraqutni eywa ko noon ne kadi aboubacry siddiq radiyallahu anhu lootimo ko joom suudu makko biyeteɗo asma bintu amis ko noon ne kadi ina dagani debbo loodde cukalel gorel jaarowel duuɓi jeegom fay less kono noon gorko noon loodde ɗum suka debbo anduɓe ina gañi ɗum anduɓe ina gañi ɗum ina waɗɗi noon kadi so o lootama kanko maɗo o hasne yani o hasne caggal nde o loota o hasnirte koko suurata ɓandu makko fof biyeteɗo Mus'ab bun Umayr oɗo koye shahudinnoɓe wolde Uhud joni noon o dañanaka kasanke ɓe sona comcol soɓe cuddi hoore nde koyɗe ɗe jalta soɓe cuddi koyɗe ɗe hoore nde yalta nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri yoɓe cuddu hoore nde ɓe mbaɗa e koyɗe ɗe puɗɗina mbiye ishir ɗum ne tindini wonde ina waɗɗi suurde ɓanndu ndu fof ina yiɗa kasanke o kadi yo won daneejo wona laaɓɗo foti noon ko keso walla ko kiɗɗo yo won daneejo tan wona laaɓɗo nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi albisu min siyabikum albayada fa innaha min khayri siyabikum wa kaffinu fiha mawtakum kama yustahabbu an yujammara alkafanu bil'ud liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam idha ajmartum almayyita fa ajmiruhu thalathan wa an yakuna thalatha lafa'if thalatha ina nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ɓornoɗe e comci moɗon daneeji ko ɓuri moƴƴude e comci moɗon kasnire ɗum kadi maayɓe moɗon habri hadis o ko Tirmidhi e Abu Dawud hono noon kadi ne yiɗa wadde uurateeri e kasanke he nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi o so tawi on uri maayɗo ure ɗum laabi tati habri hadis o ko Imam Ahmed gorko yo won no patereje tati ni debbo wona no nayini sabu nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o hasna koye comci tati daneeji ummoriɗo nokku no wiye sahuli kesi forok ala hen kala ala hen so wona noon kadi maayɗo o so tawi ko karminannoɗo hijjore on hasnirtague so wona sakkare muɗum e faware muɗum yani gudde ɗiɗi o jogiiɗe ko ɗen tan o hasnirte kadi o waɗetake uurateeri kanko karminanɗo hajju o hoore nde suddetake sabu heddudemo e no harminiri no hijjore ni
nelaɗo sallllahu alih w sallam o wi e neɗɗo gonnoɗo e mbaɗɗatewo muɗum mbaɗɗatewo ba liɓi mo e arafa o maayi nelaɗo wi gassiluhu bi ma'in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbayhi wala tuhanniduhu wala tukhammiru ra'sahu fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya rawahu al imamu ahmad nelaɗo jannoɗo e ngeloba muɗum e ñalawma arafa maayi o wi lootemo lootiremo ndiyam e yaaɓo hannde lomtinten ɗum ko caabune ngalano kamɓe nden caabune walla weeɓano e maɓɓe o wi kasnemo e comci makko ɗiɗi ɗi wata mbaɗe makko ɓuurateeri wata cudde hoore nde sabu ummitinde ñalawma darga komo wiya labbayka allahuma labbayka ine harmi e julɗo gorko hasnirede comcol biyetengol harir wan noon ɗiɗo comci ina karmi e worɓe leñol ngol ɗum noon haade ina karmi e maɓɓe nde ɓe nguuri nde ko noonne kadi hasnirde ɓe ɗum wona ko dagi eyi julɗo debbo noon hayso woni harir ina dagani ɗum ina aña kam noon hasnirde ɗum wan noon ko bagiji kewɗi coggu no feewi ɗum noon fantinade e kala hunde sharia kam no haɗi ɗum nam aboubacry siddiq radiallahu anhu o wino golam inna alhayya awla biljadidi min almayiti wa innama huwa lilmuhlati alqayhu aw sadidu yasilu min almayiti aboubacry siddiq golam aicha tawino ara e makko o namdimo ko nelaɗo hasnira o wi noon yo wuppane wutte makko goto o hasniri ɗum eyyo aicha wi oɗo ko wutte kiɗɗo o wi gurɗo ɓuuri handude e keso gurɗo ɓuuri handude e kesol e mayɗo eyyi so tawi o hasnama kadi kanko julɗo o juule ɗum kadi koye farduji e jongol yani fardu kifaya ko kalten ɗo ko fof guila e lodde mayɗo ha e hasnude ɗum ha e julde ɗum so woodi e julɓe mbaɗi ɗum tan yoni heddiɓe ɓe e julde mayɗo kadi koye fardu kifaya so tawi julɗo maayi yimɓe woodi yimɓe juuli ɗum tan fukkima e heddiɓe ɓe yani ko farilla e julɓe kono so woodi waɗɓe tan yoni heddiɓe ɓe nelaɗo sallallah alih w sallam omo juulanno maayɓe julɓe haa ko adini nde o yoɓanta maayɓe ɓe ñamale mumen ɗo adan ɗo so tawi julɓe maayi o namdoto so tawi no woppi ñamade so wiyama no woppi ñamade o namdo so tawi no woppi ko ina yoɓa ñamade ko so tawi no woppi o juula so woppani o wiya ɓe juule maayɗo moɗon o salo julde maayɗo o eyyi ɗum noon kadi yimɓe ne batti en poti wattude haqqillaji e gaddotoɓe ñamale ɓe sabu ina heewi wiyede ɗo maayɗo juuleteɗo hol defiɗo ñamale makko ñamale yo andu jugna koye fittanu maayɗo ɗum noon so neɗɗo gaddima ñamade yo tinno o waɗa feere no yoɓra sabu nelaɗo o jaɓatano ga julde neɗɗo deweteɗo ñamade mo ala ko yoɓi ha abou qatada noon ñalawma goto o wi juuɗe e mayɗo mon tan on wi nelaɗo tawi on no woppi min kelleji ɗiɗi ñamade abou qatada o wi nelaɗo min kelleji ɗe ko min defi ɗumen o wi ko an defiɗe sirti e mayɗo o wi ko min defi woni nelaɗo juuli on ɗon ɗum noon ene keewi yani gaddade ñamale gaddanade mayde ñamade ko so neɗɗo gaddima tan yo yoɓ ina sharɗine noon e juulu mayɓe ko sharɗinte tan e hadase habas yani juuluji ɗi ko sharɗinte e mumen to banggue laaɓal ko ɗum ko sharɗinte e juulu mayɗum e suurde awra muɗum huccidde funnague en won noon nelaɗo sallah alih w sallam wi ɗum ko juulu o wi ko sallu ala sahibikum juule musidɗo moɗon ɗum noon rokkete hen kadi ko ñawore juulu tan e sharɗiyeji muɗum farillaji muɗum noon farillaji julde goski ko neɗɗo yo dara so tawi ko omo hattani darade o fiɓa anniya won noon nelaɗo sallah alih w sallam innamal a'malu binniyat golleji pawi koye anniyaji so habbiri habbirago adana o jangga fatiha so waddi hen simore woni raɓɓere no moƴƴi janngude fatiha nde koye sunnaji hande belsindaɗe enen ni ko ɓuuri hewde hande mbiyeten tan ko bawɗo duwa o yo duwo mo wawa yo wi allah yo allah yurmomo yafom kono ko wiya juulu ina hani neɗɗo jangga ko foti janggede hen ko abdoullah ibnu abbas radiallahu anhuma o meeɗi julde mayɗo o habbiri o janggi fatiha o janggi daade dow
nden o gayni julde mayɗo o woodi biɗumo an holko nantinanta wan noon julde nde suuɗete o wi nantinirmi tan ko ha ganɗon janngude fatiha nde koye sunnaji jeeya eyyi habbirago ɗimmo ngo so habbiri yo juul e annabi sallllahu alih w sallam taw ko salatul ibrahimiya kabbirali keddiɗi ɗi noon o duwano hankkadi mayɗo o kabbirali ɗiɗi keddiɗi eyyi caggal mo ɗum hen ko salminde nde kayfiya julde mayɗo ina moƴƴi julɗo o mayɗo so tawi ko goosi yani so mayɗo goto walla ko mayɓe heewɓe ɓe mbaɗe yeeso almami o noon o daro yimɓe gona caggal makko ɓe mbaɗa famɗi fof sappeji tati hayso yimɓe ɓe ne famɗi yoɓe ƴeew wadde sappeji tati nelaɗo sallllahu alih w sallam o wi man salla alayhi salasatu sufufin faqad awjabat rawahu tirmidi o wi kala mo juuli ɗum sappeji tati mayɗo sappeji tati juulimo ɗum waɗɗinimo nadde aljanna ɗum noon o ɓamte seeɗa kanko mayɗo yimɓe ganni yo julde makko kanko mayɗo walla mayɓe ɓe so tawi ɓe limtin o wiya noon kanko almami o allahu akbar o janga fatiha eywa so waɗi hen simore o raɓɓiɗinima e simore nde ne moƴƴi o wiya kadi allahu akbar o juula e annabi sallllahu alayhi wa sallam salatul ibrahimiyati kala ko fewtede e allah ko oɗo woni salatu mo annabi sallllahu alayhi wa sallam andini sahabaɓe kala ko fewtede e allah guila e juuliji meɗen ɗi saɗa juula e annabi juldu salatul ibrahimiya eywa caggal nde habbiri habbirago ɗimmo juule e annabi sallallahu alayhi wa sallam kabbiraɗi keddiɗi ɗi o habbira o laɓɓinana hen mayɗo o duwaw o laɓɓinana hen mayɗo o duwaw yani e kabbirali keddiɗe kono noon kabbirali keddiɗi o janggata hen qur'an o janggata e majji qur'an so tawi neɗɗo ubbama tawi juulaka wonno wawi juulede e nder qabril muɗum he saabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam pittannoɗo jama makko mayno ko jamma ɓe ubboyi tawi nelaɗo tinani nden nelaɗo namdimamaɓe ɓe mbi on mayi ko jamma min gañi findindema o wi kolloyi tom qabri makko nelaɗo ari noon o juulimo e qabri he ko noon kadi ene juule e neɗɗo goɗɗuɗo to woni hayso yolde nde ne woɗɗi ha no feewi saabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o juuli e biyeteɗo najashi ko lamɗo habasha Éthiopie o wiyete ko Ashamata bunil Abjar eywa nelaɗo juuli mo nde tawi ko omoni habasha omoni Éthiopie nelaɗo e juɗɓe ɓe tawi no goni Madinatul Munawwara konnguɗi garɗi hen ɗi noon ina moƴƴi neɗɗo fof watta haqqille ko wiya juulo ƴeew ko janguere hen ko saabu ala fof neɗɗo jiɗɗo juulede o duwane ko wona nelaɗo ko duwantono mayɓe ko ɗum noon haade konnguɗi ɗi ina ngari yo neɗɗo himmiran wawde ɗiɗo konnguɗi jogui fartañe wawde ɗum ko ɓuuri hewde wiyete tan ko bawɗo duwaw o yo duw mo wawa yo wi kada e kada e kada kono moƴƴi ko yo neɗɗo waw duwaw o kama to dino tudanu kala no ñamlirɗa ko noon joɓirtiɗa eyyi no ñamlirta fof ko noon joɓirtiɗa ko nelaɗo janganno ko yo neɗɗo ƴeew wawde ɗum konnguɗi ɗi no keewi kala hen ko neɗɗo waɗi ina yona inchallah yo ƴeew janngude ɗiɗo konnguɗi so tawi o are julde mayɗo o duworo ɗum beele kanko ne janngo e jaam so tawi omo juule allah no tonggana mo ina duwanoromo hono ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam duwarantono mayɓe ko konnguɗi duworteɗi ɗi en mbino habbirago adana ngo ko fatiha e simore habbirago ɗimmo ngo ko salatu ala nabi taw ko salatul ibrahimi keddiɗi kabbirali keddiɗi ɗi omo wawi duworade ɗiɗo dowuji garɗi e eggadi ga annabi sallllahu alih w sallam an awf ibni malik radiyallahu anhu قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة فحفظت من دعائه
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار رواه مسلم دو وجدي إن أري أنا عوف بن مالك وي نلاد جولي غوسكي وي نديني دواوه ومو ين كانكو نلاد اللهم اغفر له وارحم جومم يا يافم يا يرمم يا دندم يا يافم يا تدين جيبورغال مكو يا يانيو ناتيرغال مكو يا لوتيرمو ndiyam e mesre e marmballe de gede ko gede bubde masalan ya dandumo e goofi ya labbimo e goofi hono non labbinirda comcol danewol e tundini ya wossital mo galle burdo mojjude e galle makko e koreji burdi mojjude e koreji makko ya nandumo aljanna ya dandumo e fitina qabri e lebte jeygol wonda ala hen gaddinaji kanko o wi ha jinmini hanino tawi ko min woni maydo ina jiya kadi dowuji he ko habri dum abi hurairah radiyallahu anhu qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ida salla ala janaza يقول اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. نعم. رواه الأربعة وأحمد. نعم. أبو هريرة وين لادو صلى الله عليه وسلم جولي غوسكي وين جومم يا ياف يعني تكندو حبيرو جومم يا ياف غوردو يامن e maydo e amen e ceedido e amen e birnido e amen e suka e amen e mawdo e amen gorko e amen debbo e amen jomam mo gurnuda e amen ya wurnu dum e islam mo barda e amen ya war dum e imanagal jomam wara hadmin jobdi makko wara finnin min tagal makko e dum do koye konngudi garɗi ina woodi konngudi goɗɗi ko wiyete hisnul muslim ne woodi defte tohosiran boɗeje e dowoji ɗi fof no ngari hen yo neɗɗo ƴeewa tan toppito beele ma waw dowuji ɗi kam ko hunde moƴƴere no fewi koko wallatamo e diine makko. Ewa goski noon so tawi neɗɗo duusi ɗum ha o juuli ɗum omo jogui hen moƴƴere hewde so woni ɗon kadi ha goskiki ubbama kadi mo jogui hen moƴƴere hewde. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان قيل وما القيراطان قال مثل الجبلين العظيمين متفق عليه ولمسلم حتى تودع في اللحد. أبو هريرة وين الله صلى الله عليه وسلم يستين السيدي ما غوسكي ها غوسكي كي جولا mo jogi ko wiyete qiraɗo o mona ara omo firyaɗo o wi so tawi neɗɗo seedima haaki ubba omo jogi qiraɗuji ɗiɗi ɓe mbimo noon holkoni qiraɗuji ɗiɗi o wi hono gaaƴi ɗiɗi mawɗe yani omo jogi hono ɗum e moƴƴere ɗum noon mayɗo hayso naftorima duwaw yimɓe juuloɓe mo ɓe kanko juulowo on Allah ne waɗanimo moƴƴere hewde e gaddin muslim ko ha o waɗa e lahdi البخاري كده ومن تبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع بقيراطين كل قيراط مثل جبل أحد. هنا البخاري وي ستاي نت روي غوسكي نت جولد omo gongdini yani mo gongdini wonde iman billahi mo hasbiti jobdi makko ko mo hasbiti jobdi makko to Allah o wondi e goskike haaki juula haaki gasi ubbede o wi omo ruttoɗo e qiraduji ɗiɗi kala hen qirad foti koye hayre uhud ko hayre mawde woni ko hedde madinatul munawwara to ɓe mbiyama juuteni mayri tan ma on kiloji sappo. Naam. ɗum noon
rewde goski wonda e muɗum ha juule ko moƴƴere heewde woni heen wonande neɗɗo duusto goski o haaki ubbe kadi rewɓe noon ummi atiya radiallahu anha qalat nuhina an ittibai ljanaisi walam yuzam alayna ummu atiya radiallahu anha o wimin kaɗama rewde e gosɗele kono fellitaka e amen ɗum waɗi annduɓe mbi ko ina aña tan debbo yaade bamule rewde goski kono wona ko harmi e makko nam ɗum woni so tawi o juulama han kadi yimɓe paya e ubbude muno eyi gonnoɗen koye konngudi yani duworteɗi ɗi en kaali kadi ɓural gongal e rewde e goski he ina aña noon so tawi yimɓe nan duusa goski ki garten gila hen ina aña noon so tawi yimɓe nan duusa goski ki yani wadde hen dille eyi ɓuri moƴƴude ko yo yimɓeɓe ndeeƴ ina aña ɓamtude sawtu foti noon neɗɗo ko baɗowo zikr walla ko janngowo qur'ana walla goɗɗum sabu wondiɓe nelaɗo sallallah alih w sallam kanu yakrahuna rafa sawti inda salasi wondiɓe nelaɗo ina gañno ɓamtude sawtu e nokkuji tati endal janaza ɗo goski wa inda dhicre eɗo jangtete Allah wa inda qitali e jihadi son waɗi eyi ina añawa kadi so tawi goski hi no ronda joƴƴinaka taw neɗɗo jooɗo ko adi goski hi nelaɗo sallallah alih w sallam wi ida tabatum janazatan fala tajlisu hatta tudaa bil ard rawahu muslim o wi so tawi on ndewi goski wota jooɗoɗe hakke joƴƴine e caggal muɗum noon han kadi ko ubbude goski ki ɗum wonata winnande fande inchallah barakallahu fikum